Allah subhanahu wa ta'ala ka yurmede makko, o waɗi ɗon ko lontoto. O waɗi ɗon ko on tigi wawata hutorde ha o wawa wadde dewal ngal. At-tayammumu ka haala Arab huwa al-qasdu wal wijhatu, ko fewtugol. Ana uyammimu jihata shimali, miɗo fewtiri sengo nano ngo. Ha? Ana uyammimu ka anta, miɗo fandima an tigi, ko an mi fokkitani. Ɗum ɗo woni ka haala Arab, ɓe wowliray, ko noon ɓe wowlirta kamɓe. Kono ko fanda ka sharia ɗo, huwa darbu al-yadayni ala al-ardi, thumma mashuhuma ala al-wajhi wal yadayni bi niyyati taharati. Ko fanda e ngal dambugal ɗo, ko lappugol juuɗe mum ɗen ɗiɗi ka leydi, fitta ka yeeso, fitta ka juuɗe, tawa ko on tigi anni ko fii laaɓal, ko ɓattagol Allah. Ko ɗum woni ko wona e yewtede fii mum ɗo. Ɗum ɗo ko noone e laaɓal. Laaɓal ngal julɓe ɓen tun hertori. E diinaaji attinooɗi ɗin, kamɓe ɓe newnanano ka laɓɓinorgol ni. Ko ɗum waɗi Nelaaɗo men sallallahu alayhi wa sallam himo maaki, himo okka piiji jowi, ko kanko tun okkaaɗi. O linti e majji, o inni, "Wa ju'ilat liyal ardu masjidan wa tahuran." O wi, "Leydi ndin waɗanama lam min ka juulirde, waɗanama lam kadi laaɓal." Ɗum ko kanko tun, kamɓe luttuɓe ɓen, ɓe ala, ɓe yahata, ɓe taamu. Ɗum ala tan few. "Wa rabbuka yakhluqu ma yasha'u wa yakhtar." Allah subhanahu wa ta'ala koko faala o tagata, koko faala o kadi o suɓoto, ko mo o faala o kadi o moƴƴirta e muɗum ko faala ko. Wona obligatoire so waɗani oɗa goɗɗum be o waɗana oɗa kadi. Ko kanko tagi, ko kanko suɓoto, goɗɗo oblige tamo. Ngal ɗo laaɓal ko enen julɓe ɓen tun hertori ngal ɗo. Si ko haqqille ɗen tun on tigi ndaariri, o innay ko tuunintinnagol, na laɓɓintinnagol. Kono noon Islam on kanko wi ko laaɓal. An ya ƴettu juuɗe maɗa, lappa e mbuku leydi. Ƴetta ndi mbuku leydi, sino lutti, fitta ka yeeso ma, fitta ka juuɗe ma. Si ko haqqille ɗen gollitirɗa, a inna e mawdi a tuunintinni, a laɓɓintinnaaki. Kono Allah subhanahu wa ta'ala wi ɗum ɗon ko laaɓal non. Aray, ɗum ɗo, ngal dambugal ɗo, ngal yewtay en. Ko fewndo honde goɗɗo gollitirta ngal laaɓal ɗo. E ko e honɗum taamete? Ko honɗum taamante? E si a taamike kadi, ko dewe jelu waɗirta on taamamuye ɗon. O yewtay ko honɗum bonnata kadi ngal laaɓal ɗon. O yewtay en ɗiɗo fuu ka dambugal ɗo, fuɗɗori ɗo. O wi, "Faslun at-tayammumu, taamamuye, taharatun ko laaɓal, turabiyatun leydiyankowal, mbuku leydiyankowal." Turab, ko mbuku leydi, ko leydi. Allah subhanahu wa ta'ala wi, "Fatayammamu sa'idan tayyiban." As-sa'idu huwa ma zahara wa sa'ada ala wajhi al-ard. Kala ko woni ka hoore leydi ɗo, tawa ko e mayri jeya, ko noone e nooneji mayri, kaaje ɗen ko e leydi ni jeya, waande ko e leydi jeya, tintire ko e leydi jeya, tulde njaare ko e leydi jeya, hay jengalleje ɗen ko e leydi jeya. Ɗum ɗo fof ko woni ko e leydi nin jeyaa, fii no toowi, no tuli, no towti, no sella taamagol e mum. Kono no woodi ko woni ka hoore leydi ɗo, har na e mayri jeyaa, wano leggal. Leggal na leydi. Fii kala ka leydi fuɗi, kono leggal ngal na leydi. Wano huɗo. Ko ka leydi fuɗata, kono huɗo kon no jogi innde feere. Ko na leydi. Haako. Ɗum kadi na leydi. Wasi ɗum ɗon taamataake e muɗum. O yewtoya en ko e honɗum taamete, ko e honɗum woni taamataake. O wi ngal laaɓal leydiyankowal ɗo, tashtamilu no mofti ala mashil wajhi, fittugol yeeso ngon, mowlugol yeeso ngon, wal yadayni e juuɗe ɗen ɗiɗi. O addanoya en farillaaji mum ɗin, farillaaji salligiiɗi, longa, taamamuyee ɗin, ko annuyee tawo. Ɗum ɗon noon fop no fottani be on tigi anniyo. Ay Abu Hanifa wiiɗo wonde lootagol longal ma salligagol wona annuye na farilla ɓay ko dewal ngal ma'ana mum annda. Kono mo inni ɗo taamamuye ko dewal maccinanagol Allah laaɓungol pos ko be annuye. Innamal a'malu binniyati wa innama likulli imri'in ma nawa. Be on tigi anniyo ɗon goo. Ɗiɗi on, be leydi ndin hara ko leydi laaɓundi. Tati on, ko be on tigi lappa newe makko juuɗe ɗen ka leydi. O lappa ɗe, o ñoƴƴa. Nayi on, ko be on tigi fitta yeeso ngon ngo fuu maggo ni. O fitta kadi newe juuɗe ɗen ɗo. Ɗum ɗo ko farilla, e farillaaji e taamamuye ɗin, be on tigi waɗa ɗum ɗo. E yewtoya yeeso Maalikiyankoɓe ɓen no inni, on tigi o lappitay kadi juuɗe ɗen ka leydi laawol ɗimmol. O lappita ɗe, o maska juuɗe ɗen haa hewtoya ka coɓɓuli ga ni. Kamɓe Shafi'iyankoɓe hiɓe wi ɗum. Ɓe tippi e hadis mo Abdullah ibn Umar filli wonde Nelaaɗo o lapputuno juuɗe makko ɗen laawol ɗimmol, o maski haa ka coɓɓuli juuɗe. Kono hadis o ngo sella. Ɓay tun hadis on sella. Ko selli kon hadisi selluɗo on e fii taamamuye, ko hadis Ammar ibn Yasir radiyallahu ta'ala anhu, wonɗo ka Sahih al-Bukhari, ka Sahih Muslim. Laaɗo maaki, "Innama kana yakfika an taqula hakadha wa hakadha, fa daraba bi yadayhi al-arda, summa masaha bihima wajhahu wa kaffayhi." O maaki, "Hey, no gaynane nu, no yone, tun nde waɗata ni, waɗa ni." O lappi juuɗe makko ɗen ka leydi, haa o gayni, o honkindiri ɗe seeɗa. O fitti yeeso makko ngon, o fitti newe ɗen. O wi, "Ɗum ɗo no gaynane nun." Si Laaɗo maaki no gayna, ɗawa suusi wiide ɗum gaynata, o way. Suusi sa wiide ɗum gaynata. Si tawino oɗa hadis selluno, en wiyano ɗum ɗo ko farillaaji ɗin o holli mo, ɗum ɗa o holloyi sunnaaji ɗin. Kono si hadis on sellaali, en acca e hadis on sellaali, on gollitiren selluɗo on. Idan mbaadi mum ndin ko fontugol juuɗe ɗen ni, lappa ɗe ka leydi. Ka leydi de, wona e hoore kaaƴum. Koye kaaƴo addete ko ka nder juulirde, wona e koye taamete few. A yaltay yaasi ka leydi fuɗundi, leydi ndi Allah tagi ndin, ɓay ndin no woodi. Lappa juuɗe ma ɗen e mayri, ñoƴƴa haa gayna. Si tawi woodi ko noti ka juuɗe ma ga, gurbuto e leydi, ɗa waawi tappindirde juuɗe ɗen ni doy haa ɗum ɗon yana. Fitta yeeso ma ngo, ngo fow, nowru e nowru. Ka sukun no fuɗi ɗo haa hewta ka waara ni. On tumati nanga jungo ma nyamo ngon ɗo, nangira ngo nano ngon ni, ka ku'uje ɗo ni waɗani. Ɗo kadi nanga ɗo waɗani. Lanni. Kono noon a anniyo to wonde ɗum ɗo ko fii laaɓal ngal ni. Ko ɗum ɗo woni tamamuye. O wi ɗo ka deftere men ɗo, wa sababuhu, sabu ko watta ha goɗɗo tamo kon, fagudul ma'i, ko wasegol ndiyam, ko angal ndiyam. Haqiqa tan, hara ko tigi tigi ndiyam ala few. On tigi ɗaɓɓa tawa ndiyam ala fes, ɗaɓɓa ha ronka. Ko e burure on tigi woni ndiyam ala. Ma, ko e hoɗo kono ndiyam ala. Kala ka o yahi men ndiyam hay sintere ala ɗo. Ndiyam ala ɗo few. Aw ma huwa fi hukmihi, ma ko ko tawata no e ñaawore angal ndiyam. E hiyo ndiyam ɗan no woodi, kono ɗan wawata ko hendade, ma ɗan wawata ko hutorade. No ara joni hara hino koloyru no woodi. Sa yurnike a reeni ndiyam ɗan. Kono ɓoggol safirgol ala. Ma ɓoggol safirgol ngol no woodi, kono siyo ka haɓɓete ɗon, ma bidon hun ala. Ɓoggol ngol tun addoyta ndiyam ɗan, ko ɓe ngol hume e goɗɗum. E hiyo, e hiyo. Ndiyam ɗan no woodi wujudan, kono hukuman ɗan ala. Ma innen ko e pompe, kono pompe on no ferma. Woɓɓe waɗa e pompe o, waɗa bogorore soka. Sa sottali ɗon, a wawata serutude. Hino ndiyam ɗan no ka pompi ɗon yo, kono a wawata ɗan hettude. Ɗum ɗo fof fi hukmi fagdil maayi. Ko konti ñaawore wonde ndiyam ɗan ala. Ma hino ndiyam ɗan ɗo, jommum inna ɗan ɗo, noon mi newnanama ya salligo ɗan dey. Wonnama menen wona men julɓe. Menen men ndiyam amen ɗon goɗɗo julɗo salligatako. Hino ndiyam no woodi, kono ka ñaawore ɗan ala. Ma kala woni ɗon no soki. Ɓeyna ndiyam ɗan no ka chambre ɗa, kono men yiyali saabi on. Ɗaɓɓe yaronke saabi yiyaka. Ɗo kadi ko e ñaawore wonde ndiyam ala. Ma eyno ndiyam ɗan no ɗa, kono mboddi no sakko hakkunde ɗo e ndiyam ɗan. Ɓen, "He, bolli no sakko ɗon ka ɓundu ɗo." A, mboddi no raɗo ɗon yimɓe ndi soppi ɗon goɗɗo e ɗe balɗe. Ɗon kadi o konti ndiyam ɗan ala. Ma bandi no ɗon. Bandi no dari ton dey, ɓe jogi pinkaje. Tamo nanga yarugol ton nani. Ɗum ɗon fof ko fi hukmi fagdil ma'i. Ma ko kanko tigi woni joni, ndiyam ɗan no woodi kono ɓandu makko ndun. Ɓandu makko ndun sellana fi gollitirgol ndiyam ɗan. Ko ɗum o wi ɗo, mislu an yakuna ma'ahu min al ma'i, ka ñaawore wonde ndiyam no woodi kono no wawi wasi ɗan ala. Wasi tawi joni hara himo mari ndiyam, kono ɗan ndiyam ɗon ma la yakfihi, ɗan yonatamo. Ndiyam ɗan no woodi, mo wawi fuɗɗorde ɗan, kono ɗan yonata ko sallige. O fuɗɗoto, o yaha ay hakkunde, o timmitina salligi ka, o fuɗɗata ko fes ɓay gaynata. O masala yeddondiraɗo, tigi on si tawi gaynata, ala kon tigi fuɗɗano. Aw ma un, ma ndiyam imo wondi e ndiyam, kono yakhafu himo huli, bisti imalihi gollitirgol ndiyam ɗan, fawata nafsihi fatagol wonki makko kin. Himo huli so o salligi keɗan ndiyam, ma o looti keɗan longal, ta nawnare nden wonu sabu makko. Docteur jon noni ko satti wota o memu ndiyam ye. Ɗo kadi ndiyam ɗan no woodi kono ko e ñaawore wasi ɗan ala. Aw fawata manfa'atin. Ma si o gollitiri ndiyam ɗan himo huli fatagol nafoore. Imo jogi daabe hun. Daabe hun kun ko yaray kun. So salligi keɗan ndiyan ɗo, daabe on makko kun alaa ko yara. No gasa ɗum wona sabu kun maaya. Ɗon kadi na yo salligol ndiyan ɗan. Aw ziyadata maradin. Taban ko ɗon kadi no ƴetta, hay si ko oto on tigi yehi joni haa ka buruure. Mo jogi 10 litres. Otowal ngal, ngal sofi ndiyan lanni e maggal kam moteur few. So o waɗaali ɗon 10 litres, moteur no gasa sumay. So o salligi keɗan ɗon, beru lutto jan ɗan yonata moteur, yonata ko ɓuɓɓina moteur on. Ɗo kadi ko konti o alaa ndiyan. Yo loowu moteur, yo loowu ndiyan ɗan ka moteur, o taamo o juula. Ko waɗi kanko taamagol ngol lontanto mo salligi on, kono ndiyan ɗan ka moteur, kañum alaa lonto, ko ɓe ndiyan tun. Woni fawatu manfaatin, faatoregol nafoore. Aw ziyadata maradin, ma ɗum si o salligike ma o lootike longal, nawnaare nde ɓeydoto. Mo wondi e nawnaare, nawnaare nde woɗa mum ko lootagol. Warataamo goy, kono ɓeyda e nawnaare nde. Ɗon kadi mo newnana accugol ɗon salligagol ma lootagol longal ngal o taamo. Aw ta'akhkhuru bur'in, ma hara si o salligike ma o lootike longal ngal, nawnaare nden, nde pooɗoto cellal ngal neeɓay. No gasa si ko e nder balɗe 10 o sellayno, kono so o jokkini salligagol ngol, ɗum wona e balɗe 15, 20. Ɗon kadi mo wawi accugol ɗon salligagol ngol, o taamo. Aw hudusu maradin, ma hara nawnaare alaa no few, kono so salligike nawnaare, o heɓay nawnaare sincaande heyre. No jaangol no woodi e no woɓɓe goo no jogii probléme ƴi'e, tawa ɓe suusta ko ɓunni few. Si ɓe ɓuɓɓini ɓanndu maɓɓe ndun ka jokke, nawnaare nde nanga e ɓe kisa, nawnaare nde memminoto kisa. Si ko ɗum ɗo ngonti no waawi accugol ɗon o taamo. Ɗiɗo woni ngantooji waɗayɗi haa on tigi acca ɗon gollitirgol ndiyan ɗan o taamo. Imma ndiyan ɗan alaa few, ma ndiyan ɗan no woodi kono ɗan welaa hewtude, ɗan hendataako. Ma ɗum si on tigi gollitiri ɗan, o heɓay nawnaare nde o aldaano e mum. Ma ɗum nawnaare nde o wonduno e mum nden nde ɓeydoto. Ma ɗum cellal ngal, hay si nde ɓeydaaki, kono cellal ngal neeɓay, neeɓay hara o sellaali. Ma nafoore nde o wondi e muɗum, nden ɗon nafoore nde laawoto mo. Wano daabe mo o wondi e muɗum, ma otowal ngal o wondi e muɗum, no haa ton yini e ndiyan ɗan, i heƴidata ndiyan ɗan o salligo ɗan, ɗum ɗa luttana. Ɗum ɗo fof haray no newna shari'a men on ko shari'a wonduɗo e newende. Haray ɓay ɗum ɗa no mari lonto, ko mari lonto kon ƴettu lonto mum on, on tumati ndiyan ɗan jonna ɗum ɗa. O wi, "Wa yubahu tayammumu min al-hadathi al-asghari wal-akbari idha wujida sababuhu." No dagi tamanagol tayre tosokere e tayre mawnde. E wino tayre tosokere nden ko salligi on, wano on tigi no yahi ka hurgo njano, salligi bonirimo, ma ka hurgo to soko, ma o itti hendu, mana o salligaki, ɗum no tamane. Ma tayre mawnde nden, mo yiide e sonnajo makko, ma emo hoyɗiti mo yiide e sonnajo, ndiyan yalti e makko, maniyu. Emo haani lowtude ɓanndu ndun fuu. E ɗum ɗon kadi no tamane si ndiyan alaa fes, ma ndiyan ɗan no woodi kono ɗiiɗi sifiɗen ɓaawo ɗo no wondi e muɗum kadi. Ɗum woni sabu on heɓike. Lil maridi wonande nawnuɗo, Wal musafiri, e seteejo nawnuɗo wonɗo ka mum, ma ɗum seteejo no dagi ka o taamano tayre njande nden yo tayre tosokere nden wo. Li kulli salatin, julde wo julde. O wiɗo li kulli salatin, julde wo julde. Mana julɗe farilla ɗen fana alan sara futuro geeƴe subaka. O wi wali sahihil hadiri, no wodani kadi selluɗo tawaɗo wonɗo ka muɗum, o tamanagol woni ko tayre njande, woni ko tayre to sokere, li salatil janazati, wonande julde fure. Idha ta'ayyanat, si tawi juulugol fure on toɗɗike mo kanko. Toɗɗagol mo ngol ko gotel e piiji ɗiɗi. Imma o neɗɗo mayɗo, o wasino, o wi, "Ha, si tawi ko min atti kaari mayde, tawi kaari no ɗon, si mi maayi, aray miɗo wasi, miɗo yeli, yo juulan kanko, yo ardo juulo ɓen kanko, o wona almami." Ɗum feppondira noon kanko tawa o mara imma himo nawni, o wawata goltirgol ndiyan ɗan fes. E hoore mo wonde tayre njande, ma tayre tosokere. Ɗo no sella ka o taamo o juula. Ma ɗum ko kanko tun woni ɗon, kanko tun e fure o. Ko imma o juula fure o, ma o surra fure o ngara juulaka. Idan ta'ayyanat. Ɗo, si ɗum feppondiri tawi o wawata salligade, ma o wawata lotade longal, imma angal ndiyan ɗam, ma angal cellal ngal, ɗo no dagi ka o taamo o juula fure o. Joni no, si tawi juuloɓe fure on no woodi, kanko o wawata goltirgol ndiyan ɗam few. Imma sabu nawnare, ma ndiyan ala, o hewtota e ndiyan lanni few. Jon non hewti ka ɓe juulata fure o. Est-ce que no sella ka o taamo ɗon o juula fure o? Ko faamoto kon e madhab on ɗo ko wonde o. Ɓay joni no woodi juuloɓe mo. Joni, hay si o juulali kanko yo yondinor ko fardu kifaya woɓɓe go darike. Kono na non woni ko selli kon. Ko yo taamo o juula. Ko yo taamo o juula. O wi ɗo, "Wali fardi ghayril jum'ati." No dagani wonde setejo e wonɗo ka muɗum fof nawnuɗo. Ma mo heɓaani ndiyan. O tamanagol julɗele ɗen fof julde farilla hara na juma. Bi shart, kono noon ko sharti, an yakhsha nde o hulata fawatal waqti, fatagol waqtu on, bi isti'malil ma'i, sabu golitirgol ndiyan ɗan. Ɗo noon miɗo faala wiiɓe ko Malikiyankoɓe, ka ɓe faami ɗum wonde juma tamantake, ɓe faama o masala ɗo moƴƴi. Tañinigo emo waɗi mo sharhu ga. Ko si tawi joni o ari, e hino juma on, en yewtino ɗum e sharhu meɗen, e defte goo. O ari o tawi hino juma on, hiɓe ka darde ɗimmere. O salligaaki. Si o wi o yahay, o ƴetta ndiyan nan o salligoyo, o artay, o taway ɓe salmini. Kono si o taami, o tawtay ɓe ka darde ɗimmere ɗon, o heɓay juma on. Ko on nge mum o watta? Yo taamo o juula juma on, kaa ko yo salligoyo juma on laawo mo o juula fana, ɓay ɗon lonto no woodi. Masala ko ɗo o woni. Ko ɗum waɗi, si on ndaari joni ka sharhu ga, mi tanƴini. O wi ga, "Wa bi khilafi fardil jum'ati fala yatayammamu lahuma alhadiru sahihu walau khashiya fawatahu, ay fawata alwaqti bi istimali alma'i, li anna fardal jum'ati lahu badalun wa huwa dhuhru, fayatayammamu lahu walau fi awwali alwaqti. Wa amma almaridu alhadiru alladhi la yaqdiru ala istimali alma'i, walakin yaqdiru ala sa'i lil jum'ati, aw kana maridan bil jami', fayatayammamu laha. Aha. Li anna tayammum almaridi lil fardi shamilun li fardi aljum'ati." Ɗo mi faalno yo ɓe faamu. Kono buy e maɓɓe ko ɗo woni, ɗum ɗo woni ɓe ndaaraali. O wi, sa yi no wi'e jooni, juma tamantaake, ko sabu hulgol faatagol waktu juma on. Si innama jooni ɗo yo on tigi yahu o salligoyo, o arta, tawa e juma on laawike. So o taamike, o tawete juma on. Ko ɗo ɓe inni na yo taamano juma on, ɓay juma on kan no mari lonto, ko yo yahu o salligoyo, o juulira, o juula fana on, kono hara ko ndiyan laaɓal o juuliri. O wi ɗo non, amma nawnuɗo, mo tawata kañum ko be tun o taamo. Himo nawni, himo waawi yahude ka juma. Kono kanko, o waawata goltirgol ndiyan ɗan few. So yahi ka juma, ko yo taamano juma on. Si o yahaali ka juma, ko yo taamano fana on. Ma himo ka nder ka takko juulirde, ka juma on juuleteɗon, kono o waawata goltirgol ndiyan ɗan few. Si ko fana, ko yo taamo. Si ko juma, ko yo taamo. O wi oɗo, ko yo taamo, o juula juma on dey. Ko yo taamo, o juula juma on. Ko ɗum ɗo, ɗo woni, yani, ɓeyde ko, onno, mahakkul khilafu on. Ko si a nani no wi'e juma tamantaake, ko hulgol faatagol waktu on. Kono amma mo tawata kañum farilla muɗum ko taamagol. Ko imma o taamo o juula juma, ma o taamo o juula fana on. Oɗo ko o taamo o juula juma on. Ko non kadi fayin ngol on ɗon masala ko kanko tigi eggete kadi fayin ka juulugol fure. Si tawi on tigi wawata juulugol fure on, si wona tamamuye, kanko ko tamamuye, o wawata imma ndiyan ala few, ma ɗum o wawata goltigol ndiyan ɗan few. Fure on ɓannama. Toɗɗaki mo kanko, inna fi'aka ko. Fure on wasiyanoke ado o mayde wonde ko oɗo juulata mo. Kono joni o joɗagol ɗon o fanka, bude o tumbidira juuɗe makko o fanka. Ɓe juula fure on. Tawa imo wawno tamade ɓe juula fure on. Ayyu muslimin yaqulu hadha? Julɗo wolta ɗum. Na do Imam Malik. Ko yo tamo, ɓay kanko, farilla makko on ko tamagol. Si julde farilla ari ko yo tamo. Si ko woni wo ko yo tamo, kanko o wawata salligagol few. Oɗo kadi ka juulugol fure ko yo tamo. Yo tamo o juula fure on. Ɗo, gata yimɓe goo hari ɓe faamaali ɗum ɗo, ko ɓe faamu ɗum ɗo moƴƴi, ɓe ndaaru ka mutawwalaat, ka defte yanñuɗe, wano al-Jami' li Masail al-Mudawwana li Ibn Yunus, o yewti yewtere nde laɓɓini, e Imamul Lakhmi ka Tabsira, o yewti yewtere nde laɓɓini to moƴƴi, ƴettuɓe defte gaaninje ɗo ɗen, raɓɓindinaaɗe ɗen ko ɓen, yani e nde faljere ɗo seeɗa, yo Allah yaafo. O wi, "Wa li fardi ghayri al-jum'ati bi sharti an yakhsha fawata al-waqti bi istimali al-ma'i." O wi, "Wala yu'idu," o fillataako juulugol juma on fi o taamike, o fillataako kadi juuloygol, waktu faril e on no juma on. Si tawi joni ko nganto, ko tawata, ko be o taamo, o taamike o juuli juma on, o fillata ko taamagol o juula kadi fana. O wi bi khilafil janazati idha lam tata'ayyan. O wi no luutondiri non e julde fure si tawi toɗɗaaki mo. Ɗon kanko o senndindiri wonde ɗon ɓay haray si woɓɓe goo waɗi haray woɓɓe goo fawaaki ɗum, ko fardu kifaya. Kanko o wi ɗo yo terto ɗon, ko heɓaali ndiyan ko salli gora. Ɗo yo ɗum ano tawa laawike mo. Kasi si tawi, o heɓike juulooɓe, ɓe juulimo lanni, fi o heɓoyi ndiyan o salligoyke, o wiyata o fillitoto juulugol fure on. Kono wiɗen ka lasili si tawi ko be o salligo, ɗum, o be o taamo, o wata salligade few, yo taamo o juulida e fure, o juulida e yimɓe ɓen. O wi wa fardul jum'ati, farilla juma on, walaw khashiya, hay si o huli, fawatahu, fatagol julde juma nden, aray ko yo salligoyo, o juula fana on. Si o hulu fatagol, so o wi so taamike, ɗon o hendoto juma on. Kono so salligoyke, ɗon juma on laawoto mo. O wi wona, nayo salligo, nayo taamo o juula juma on, ko yo habbo o salligoyo, o juuloya fana on, ɓay fana on kañum hino mari, juma on kañum no mari lonto, lonto fana on. O wi wa sa'iri nawafili sunaniha wa mustahabbatiha. O wi kadi tamantaake kanko o ƴetti ɗo fahin naafiloji ɗin ɗi fow, sunnaaji majji e yiɗaaɗi majji. Kanji tun ɗi tamantaake. Kanko ko non o ƴetti. Si tawi non hiɗi humodiri e waktuji farilla, on tigi tamano farilla on waɗora ɗi. Kono innen e misal, innen juulugol salatu, duha, julde walluha. O wi kanko ɗo, on tigi tamanta ko julde walluha. Ara ko fii naafe ɗen tun, o tamantako. Joni, ɓayde wonno ɗum ɗon na farilla. Kamɓe ko honɗum ɓe ƴetti? Ko wonde o tamamuye, o ko, yani ko o gollitirte ko obligation tun. Ko obligation. Bi ma'ana ko ɓay feere ala. Joni non naafugol, naawigol feere ala. Ko sa faala naafa, sa añi acca ɗon. Kono waɗi kamɓe ɓe inni wo a tamanta ko naafugol ngol tun. Kono ko faljere, ɓe ala dalil hay nokku. Hay nokku, ata hadda, hay gooto, ala e maɓɓe heɓowo, heɓanowo ɗum dalil. Ko ɗum waɗi Alqadi Abdul Wahab, mo jokki ɓe no ko Malikiyankojo kelɗo e Malikiyankoɓe Bagdad ɓen. Mo jokki ɓe ɗo moƴƴi non, o wi ɓe o ɗo, ɗo kanko o famanali ɓe ɗo few. Si tawi neɗɗo no faala naafude, o mara ndiyan ko salligo, ma ndiyan no woodi kono wawata salligade. En ɗalay mo tamagol o naafa. A, oye. Fi kala naafe ɗe na farilla, kono no wondi e ɓure. Idan haray no sella ka on tigi o anniyo naafe ɗen tun, o tamanoɗe si tawi sartiji tamagol ngol no timmi e makko, o tamo, o naafa naafe ɗen e foppu majje. Aray, dara ɗen wona ɗo, nde wonno hannde ko jour ouvrable, e kadi dambugal ngal hingal juuti seeɗa, dara ɗen wona ɗo, inchallah. En tori Allah yo Allah faami en kadi na faamu selluɗo. O arsiki en kadi ko wonɗen e gollitirde, ko jaɓane ko wonɗen e gollude kon. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyyihil amin. Naam. Na? Min woɓɓe si ko faataade, neeɓay seeɗa, woɓɓe sonjo seeɗa. Woɓɓe noon hara no yaawi, parce que e maana, woɓɓe no feƴƴina hara ɓe juulnude. Kamɓe ne almaami. Kono kamɓe sujji ɗon, ɓe feƴƴina ɗon. Ɗum en hakkunde men. Ɓe jimmu ɗum, e wonde si goɗɗo feƴƴini, awa, ɓen makko wuura, yumma makko wuura, hara ko kotiraaɓe makko, miñiraaɓe makko, heddi. Ko feƴƴinino wano ka ndondi, ko feƴƴinino wano kotiraaɓe ɓe, ɓen makko ɓe kanko feƴƴinno, e miñiraaɓe ina jooni ɓiɓɓe, tabata ko kamɓe arata ndaara ko ɗum o acci, wano coyki, e mbuuɗi, e kala ko jeeyi, kala ko jogi, hara ko kamɓe sentata. Ɓe mari geɓal e ɗum ka, ko ɓiɓɓe ɓen woni, hara noon ɓiɓɓe ɓen kadi woni jantude makko baaba. Hara ɓiɓɓe worɓe ka ɓiɓɓe rewɓe? Hara ɓiɓɓe worɓe, worɓe e rewɓe fof hara woni. Eyo. E ɓee ɗo lanndi o ka faatagol, woɓɓe goo faatagol muɗum no yaawa sut. Masalan, ɓe juula ka ɓe sujji ɗon, ɓe faato ɗon. Ma ɓe waalo, ɓe suddo, ɓe faato hara hay suddaare nden iwaali, hara ɓe memminaaki fes. Allah ƴetta toon ruuhu on ni, waawa ɗaaniiɗo deƴƴa hok. Hara gertagol waɗaali, ngirbugol waɗaali. Woɓɓe goo ngirba, gerto haa si faatoyo. Ko honɗum woni sirru ɗum? Ko honɗum woni ñaawoore ɗum? Ɗum ɗo ko Allah tun anndi. Ko Allah tun woni ko anndi ko waɗi. Enen en ƴettata jooni wonde ɓay ɓen heɓi mayde newiinde. Ɓen ko malaaɓe. Sabuna ɓe waali tun ko hay gooto anndaali ɓe maayi. Ko ɓay memaama tawi ɓe ɗumannaaki. Ɓe gertaaki, ɓe ngirbaali, waɗaali kir, waɗaali kor. Ƴetten ɗon wonde awa ko ɓe malaaɓe. No yela ko yani no jeya e ko